أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وبعد أماتوري فلب جلب السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته hande nyandere hoore bir jawre lewru korka egguki annabijo meɗen muhammadu sallallahu alaihi wasallam ka hoti gelle madina hitande nde ujumere go'o e temeɗɗe nayi e capanɗe nayi e joyi e nyandere sappo e jewego'ore lewru mboy hitande dañeki annabi isa alayhi salam e limgal girigori ngal ujumeje ɗiɗi e nogas e nayi hande bo en paana yeeso iga e darnunoɗen keña e nder deftere seninde keña en mbaali e dow aya ka temerre e sappo e ɗiɗi e nder suratu hudin hande bo so Allah jaɓi en ummoto e dow aya ka temerre e sappo e tati biyolo Allah ɓangiɗo ceniɗo wala tarkanu ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون جومرا بانجيدو شنيدو وي ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون جوند دنيارو ɗum jonde dartiro a ndara goɗɗo e ndaruma andema hakkilo maɗa e miili e dow ko goɗɗo heɓi a yi'a bana ta heɓi ba majum ni to shikenan nde kadi a hisi a yi'ai bo hanko on ma mo gi'ata bana ta heɓi ba ko mo heɓi a hisi ɗum ta ndari a yi'ai ba mo hisayi hanko ma mo ton ndara goɗɗo yeeso hanko ma mo yaɓa to mo heɓi ba ko wani tefata kam shikenan o hisi to woɓɓe nder ɓe ndareten ɓen ɗum ɓe geɗal duniyaru maɓɓe tan Allah hokki ɓe lahira ɓe ngalana geɗal ta yi a ndara e iri ba ko mo heɓi keɓuɗa iri ba ko mo heɓi hanko on geɗal mako ngal jonde duniyaru lahira ɗum o ñamata gamma noon jomirawo ɓangiɗo seyni o fiitini hakkiloji meɗen wi to aa ne gaɗoton de woɓɓe ɓe jiyoton e mana komi e peeshi e weli ɓende nawum ɓiɓɓe aljanna de ɗum ɓiɓɓe hiite anon bo kadi on giɗi gaɗon ba maɓɓena inde majum istidiraju ko bano duruki jawdi tokko yawwa nane ɗi durdayno ɗi fuumaji jon bonde ɗum dañi ɓinguel kadi he ɗum henditini joni ɗum hokkayni layol ɗum hokkayni saño ɗum hokkayni lotan ɗum ace asawere wore tan ndi waɗata ɗigga ma duroyteɗi ɓadaki ɗi ko na noon to gamma noon woɓɓe geɗe ɗen ɗum geɗe lahira ɗen ɓe ñamata e jonde duniyaru ɗum na jomirawo wino en wala gurrannakum minene la gurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad mata'un qalilun ko woɓɓe ɓe giyata nder galluje ɓe ganca motaji ɗigguɗi ɗume belenga duniyaru nga ɓe tefi fu heɓake to ɓe estutuma ta lattake iri maɓɓe nastuɗa hiite de mi tammi a waɗa riba jonde maɗa nde duniyaru ni Allah on o andanɗoma o anduɗo sirri ma o anduɗo ko handi e maɗa o waɗirma ni oppinoɗa jettamo ene gontirɗa fa yeeso to a salake a yi'a an a yettatamo nde gontirɗa to tefoy komo hokkayima ndaari to ta yiɗwa ɗum waɗoto sabu wawa heɓa komo hokkayi ɗum geɗal ngal o taƴi a heɓa e ngal ɗum hangal ngal tinoɗa ko to tinoɗa ko gaɗa noye geɗal ngal ɗon ni ngal mo taƴi o hokkete hangal wonte geɗal maɗa kamma noon ta yi an heɓi iri geɗal wane ma ɗum jaru bone mere noon jomirawo wala tarkanu ta miile to miilu ila allazina zalamu miiloɗon faake ɓen toñiɓe koye moɗon bi mawaddatin aw mudahanatin kollon ɓe yidde ko bo kollon ba on giɗiɓe mudahanatu gangina yidde bo a fewa e nder ɓernde maɗa an joni amunnan mudahana aw ridan bi amalihim ko kollon anon ma on gerdake kuuɗe maɓɓe ɗe geddi ɗe to on gaɗi noon patamassakumun naru ballentanama hiite meya on
mana heɓa on hula on kenan ko na on moytuki kawai ba on wuluki sosai ɗo jomirawo tamassakum ballentanama pawol ngol ɗum ngol fujaiya ko bo mbiyen ɗum jawabu sharɗi o wala tanani wala bo to ɗon bo ɗum sharɗu wala tarkanu to pa tamassa ballentana to on gaɗi noon yangada jomirawo moytan woni heɓa on wa malakum min dunillahi min awliya nden kadi goɗɗo darantoɗo walana on ko heddiga e jomirawo to hiite heeɓi on an gayri hi tana mako jomirawo to yi wulay on to wala goɗɗo bo daranto on wutuduya wala keɗu noon waɗa min wongoɗo oye zaidatun aa li taqidil qilla ndema miɗon yi'en ka awliya o bo yahfazunakum minhu deno on iga yangada jomirawo summa la tunsaruna nden kadi on ballatake tumna'una min azabi wala kelantoɗo e yangada mako to kawari وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكر للذاكرين jomirawo ɓangiɗo seniɗo wi'i وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين jomirawo ɓangiɗo seniɗo e anon kanda ɗongal gaɗa toon annabijo meɗen umra kadi amma anen gonda o kenan inde majum kasum urida bihil am herori annabijo meɗen e wi'uki nden bo ɗo kadi en fuu meɗen anen e hanko on fuu ngam ko ɗum umrata ɗum e daga aran aya kan ha yaki ragare maka fu mana hauti ha e mako e yimɓe yeɗɓe ɓe fu ko wada ko ngam ma noon aya kan ammu ka huuɓi moye bo gorko e debbo annabo en wolo en ha tokkiɓe noon fuu ka moɓiɓe jomirawo ya aqimi salata darnu julde arafayin nahari seɓattu mana ñalimare ay algadata wal ashiya mana besgol nden e kikiɗe anju wonte a subha wa zuhra wal asra kenan asubakare nden bo e ɗum e zura nden e asira wa zulafan ay jam'u zulfatin ay ɗa'ifatan e yebre wonde minal leyli iga jemma ay al magaribi wal isha'i kenan mana magariba e isha ay julɗe joyɗen ɗe fumaje ɗe ngari kenan ɗo ta darni julɗe ɗe tati arandeje zura e asira e subaka to julɗe ñalawma kenan julɗe jemma bo magariba hawtade e isha'i ta darni ɗe ni a andiɗe ni to kenan ka waɗi getal ngal ɗum tefata gaɗangal amma ɗum hunde mawɗum sanne noni hunde mawɗum anda ɗum he a andi taw anda kiitaji nagarɗan anda kiitaji lotogal anda kiitaji farillaji julde anda komi e nder maji aɗum wi neɗɗo to huwi kuugal ibada heññi he ɗum ƴami ɗum ɗume wonte farilla muɗum iga sunna muɗum anda ɗum wala ngal kuugal ngal wala dole meɗen jehen en modiɓɓe fito en to en mbawa janguki defte jehen ɓe jangina en to en mbawata janguki bo jehen ɓe fito en ɓe kolla en ɗum woni julde ndane ɗum julirta nda ndiyam matsala ɗum keɓɗen hanjum tagu to ummake ni sikena kawai henana wawi joni duniyaru ndu latake kowa ma modibbo ma kawai tagu wala mo gaɗanta jarangi a wayni gaɗata ngam o ummake o e cuuɗi maɓɓe noon ɗum nangirta noon bo ɗum julirta ko o andaɗe ma kawai shikenan noon tan o watta ka waɗukine wona noon na noon woni gonga hunde tagu hetto jangi andi hunde hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun anduɗo hunde e mo andane ni ngam Allah ɗum fotata kama noon ɗum masalaji mawɗi en durwi en jangi ɓiɓɓe meɗen en jangi kore en meɗen ko mbaweten foti bawɗe meɗen hanjum wonte wajibi meɗen to en gaɗi noon ni to en jeeyi kadi en kisi jiki jomirawo to bo en calake en yi hande woodi goɗɗum ko wari faddi en haɗi en janguki na en mbino kaɗon ma mbiyen way goɗɗo daga nder ɗaliɓe en amin mbiyata way ta relli ko gaɗata feɓanga jogoɗa a relli ko gaɗa kenan feɓanga jogoɗa anana ka bano non ko to mo ƴamɗa huta heelake ɗo en ka an kan no waɗiya jangata wallahi wuro ɗume iyaluji kaza tana shikenan ɓangi jogake o relli ngal mo waɗa tagu wari jonde duniyaru ngam ma tefa goɗɗum ko waɗata ko latto jarumijo goɗɗo ko latto jeemu ceedejo ko latto laamiɗo goɗɗo ko bo a wari ngam ma tefuki lahira ɗi fuu sey yejjitiɗi sey ɓangi sey jogi ko ɗum yi ɗum warte foy fu ko ceede ɗe ma to wimo tefoy ma wallahi iyaluji
to jande a iyaluji to hemmin gi anne gatta to jo'in ka ɗo ta hengi aka mala'ika to mala'ika en jamima gi wallahi iyaluji kaduma ta iya baka yarete tamagi ka yareta ko to hunde ko anduɗa a yaha yeeso mala'ika en ɗum yaratama fu ta yaadu e majum durwu foti bawɗe maɗa nawa sey a andi a lattake modibbo ba ko durwuɗa a waɗa kokari ɗum waɗi ɗum hoosirma noon ɗum heƴima hujja e yeeso jomirawo kamma noon en gaɗu kokari en janggu jama'a to en jangga anduɗen diina meɗen kadi joni mo janganta en andana en ka haɗa ɗum wartawa e jahilci e andal ma war ɗum hawti har ɗum nandima ɗum heɓtinder ɗo waɗi ɗum hendidirtaki kay Allah reenu wa zulfan min al-layli ay zulfatan ay da'ifatan min al-layli yebre wonde iga nder jemma anjonte al-maghribi wal isha innal hasanati lalle ko wi'a kuuɗe boɗɗe ka salawatil kamsi bano julɗe joyi ɗe yushimna sayyi'ati e ɗe dillina kuuɗe kalluɗe az-zunuba saga'ira anjonte zunubaji ma'ana famari kan hanjin accuki julde ɗum kaba'ira wodi daga nder aybeji mawɗi neɗɗo to huwiɗi ma'ana huwi geddu mawɗum jomirawo bo wi in tajtanibu kaba'ira ma tun hawna anhu kaffir ankum sayyi'atikum to on lencitake kuuɗe mawɗe nder geddi to min jafanto on pamaron bo gamma noon tagu to acci julde ni to waɗi kaba'ira waɗi mawgal to kadi gokkon peton pamaron ko fu sey ɗum hawta ɗum ƴamtidda ɗum e maako amma to darni julde muɗum nde wooɗi andi farillaji mum andi sunnaji mum andi ko wonnata ɗum julde andi kiitaji ndiyam andi kiitaji lootogal to kadi alhamdulillah o kam to kuuɗe famare ɗe mo waɗata jebo jomirawo sey yafanomo ɗe ngam ma daraki maako e dow ma'ana mawɗe nazalat aya kanka jippake fiman ajnabathu fa akbarahu sallallahu alaihi wasallam ko fiman fi nazalat fiman qabila e ajana qabbala de yawwa qabbala ajanabiyatan fa akbarahu sallallahu alaihi wasallam fa qala ali hadha qala li jami'i ummati kullihim aya kan ka jippaneke goɗɗo kebbiɗo debbo goɗɗo jananno o hebbi debbo goɗɗo jananno sey mo ƴami annabijo sallallahu alaihi wasallam hanko kan no yeyake joni kuugal maako wonani mana geddu maako wala yafakina hanjum ja aya ka sey jippi de ka jippi sey moy ali haza min tanjeyi innal hasanati yuzhimna sayyi'ati mana kuugal bongal e dillina kallungal min tanna wonte to mi waɗi ɗum haala waati qala annabijo li jami'i ummati kullihim ummatore ande fu mare lencitiɗo kuugal kallungal fu ɗum yafanto ɗum famaral gaɗɗo kuugal bongal fu kuugal bongal muɗum dillinanay ɗum kuugal muɗum kallungal Bukhari e Muslim fillo e hadisiyol ngol zalika lalle ɗo kam zikira ɗum wa'zu lizakirina e wa'azitotoɓe a izatul lil mutta'izina ɗum wa'zu e jiki ga'azitotoɗo fu neɗɗo to huwi kuugal bongal dillinanay ɗum kallungal muɗum kay ɗo kam lalle bote heɓake e nder dinal islamaku lattaki bano zaman banu israila ta waɗi geddine ɗi foti fu dole heto ɗum yangitima e dow maji gam na anen en keɓi nder dina meɗen kal islamaku ka annabi meɗen muhammadu sallallahu alaihi wa sallam woodi yaafuye waɗi ka tawi yaafuye inna allaha la yagfiru an yushraka bihi wa yagfiru ma duna zalika liman yasha jomirawo sakkinta jillane goɗɗo amma ko heddi ga e jillankimo fuu mana o wawa o yafanomo o muwi fuu yafanaki allah yafano en واصبر فإن الله لا يضيء أجر المحسنين واصبر فإن الله لا يضيء أجر المحسنين واصبر منيت يا محمد قد يكون دادو على أذى قومك دو تونيانجي تركي مادا أو على الصلاة كوبو أمانا جلدن هير ما هور ما رما هيتا غموني نادو دي ما انبياء كاين فوئتا من تاولا ندر دينا جلدن كلون دا أي كاينيرو fotta seɗɗa goɓe nanga ɓe juula fotta seɗɗa goɓe nanga ɓe juula fotta seɗɗa goɓe nanga ɓe juula fotta seɗɗa goɓe henana a somaniɓe anɗon gonɗo wuttuɗo henana a somaniɓe hamɓe bo e niyaji maɓɓe wala haala ɗalki julɗe ɗen kona noon kama noon ɗum kuugal mawngal julɗe ɗe nde ma nanga juula ko waɗi mana ananta tedduɗum magal e bone magal imanu maɗa tan imanu ma yadake a waɗi imani a andi tagu to juulai wala e wonani gamma noon ta juulai amma he a relli e nasda hoore maɗa
kama en non hengal latti koyngal to albishir maɓɓe ɓe ngara ɓe ndaara anen ka en ngala niya faɓɓutuki har abada ɓe tokko en ko to heɓe ndaara en nangi juuluki ko tagu goto meɗen to sa'ire juuluki waɗi sey to juuli hamɓe bo eɓe ndena ɓe giya ñandere wonde ka en kasake tinde kuugal ngal bone nde yetti huɗum waɗay ka waɗukingal ɗum waɗay ka waɗukingal fa inna allaha lalle jomirawo la yudi'u e batako ajral muhsinina mbar jaari wo'imɓe kuuɗe muɗum bis sabari ala ɗa'ati e waɗuki muñal e dow ɗowtanaki jomirawo فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين jomirawo ɓangiɗo ceniɗo e falawla kana min alquruni min qablikum ulu baqiyatin yanhawna anil fasadi fi larad illa qalilan mimman anjayna ko mimman anjayna minhum wattaba allazina zalamu ma utrifu fi wa kanu mujrimin jomirawo ɓangiɗo ceniɗo e falawla kadi fa halla hande ko haɗi kana min alquruni yonana nder balɗe goɗɗe walde na balɗe ɗe waala fina ba walde kanje ma moggal maɓɓe to ɗum waɗa ɗum balɗe al umamul madiya ummatoje caaliɗe min qablikum yeeso moɗon ko haɗi latto woodi ulu baqiyatin yimɓe woɓɓe luttano nder yimɓe kirki ay ashabu dinin wa fadlin ko haɗi ɗum tawa woɓɓe daga nder maɓɓe jeemiraɓe diina e ɓure laato yanhawna anil fasadi e kaɗa daga bonondaji fil arde e ɓaawo lesdi almuradu bihi annafyu ma ko ɗum fondata ɗo mana diwka ay ma kana fihim zalika ndaarede ummatoje caaliɗe ɗe daga annabi mo e kocoyɗen daga annabi nuhu mo kocoyɗen gaɗɗo ka durwuduki e yimɓe muɗum gaɗe ni hande ko haɗi woɓɓe hakkilɓe nder maɓɓe ɓe fuu maɓɓe laato tokki annabijo muɗum ɗo ko ɗum hollata en way anon kan to laate bana irine ɓe gaɗani annabo en maɓɓe anon kan tokke annabijo moɗon tatone ɗum yessorto habar maɓɓe ni anon ma garto e ɗum yecco habar moɗon anon kan latte ulu baqiyati luttuɓe e nder ɗon tinde ɓen to ngari jamminanayi annabijo mum ɓen to ngari jamminanayi annabijo mum ɓen to ngari jammi ɗum wari warande moɗon anon to anon bo tinde ɗum wari warande moɗon ummatore annabijo yimɓe makka tokke annabijo moɗon ɗum heɓa kadi ko ummatore hoore ma ya heɗowtanide annabijo mum en illa sey dey lakin sey dey almuradu bihi nafi ay ma kana fihim zalika illa sey dey kadi lakin ɗum rellahi qalilan mimman anjayna woɓɓe seɗɗa go daga nder ɓe min kisni dey minhum nder maɓɓe hamɓe kan nuhu ɓe kaɗama fana jaw nden nahu kay nuhu ɗum ni ɓe kaɗama ɓe kaɗiti nden bo fana jaw ɓe kisi wa min o ngol lattake bayaniya min hum naway woɓɓe nder maɓɓe ba mana woɓɓe maɓɓe na woɓɓe nder maɓɓe ba woɓɓe maɓɓe ma'ana ummatore wonde ɗum meɗi ɗum tawa ummatore heewde bonde ɗowtanake annabijo maare wala celuɗo yimɓe moye yimɓe annabi yunusa ko ɗowa yimɓe annabi yunusa hamɓe kan na humaɓe ɓe nuɗɗini wala goɗɗo seli amma mbawa hende ɓe gi yangada nda ɗon wari heɓayɓe heɓe nuɗɗini ɓe humaɓɓe hamɓe kam ɓe nuɗɗini nuhu anam wattaba allazina zalamu toñiɓe koye mum ɗum nder maɓɓe bo tokkake bil fasadi e bonondaji wa tarkin nayi e ɗaccuki haɗuki ma uturi fuu koɓe ni'imana mana ni'imaji ɗi jomirawo yoftani ɓe ɗi ñam e yar mana e jawle maɓɓe ɓe tokkiɗe ɗe kalkiɓe ma uturi fuu fi wa kanu mujrima ɓe latti ɗuuɗa e beji e ɓe gaɗi ka faɗɗuki ɓe gaɗi ka barki kore eɓe jara giya eɓe jeyna eɓe gaɗa ko ɓe giɗi fuu وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون وما كان ربك جوم لا تاكي ليهلك القرى هلك قلول نفوند يمبئ ماغول بظلم غما تونyange mabbe ay tonyange minhu daga yimɓe gelle den laha mana ɓe tonyake diina alhali wa aluha muslihuna yimɓe gelle ɓen wo inoɓe ay mu'minuna to ni ɓe mu'mini en ni jomirawo halkataɓe bonondaji maɓɓe ɗin hanji gaddata ɗum halkaɓe
amma to wodi yimɓe ɓe mbooɗa e nder gelle to fitina wari ɗon bo ta ummu saliha wa ɗaliha fitina to wari ɗon bo huuɓay geeto e na geeto hu jomirawo e fattaqu fitina tan wala tusibanna allazina zalamu minkum kassa ndente ma'ana fitina to ka wari ka herɗintako kaya o geeto o na geeto joni ɓe yimɓe hirna en wonna kadi goɗɗo geeto maɓɓe goɗɗo na geeto maɓɓe ɓe fu maɓɓe kowa eɗon nder bone ɗum farti woɓɓe ɗum wari woɓɓe on anda on andana kawengi on ɗan sanda en duudi guda ngari farbini kawyere nde humare nder moɗon bo woodi yetɓe waɗoɓe geetum ɓen ɓura noon tan ɗum ɓura yimɓe seɗɗa goɓe ɓura zakka wonte waɗoɓe hunde ɗum amma to ɗum wari kaweje ɗen nde fu e ɗum farbina ɓe ɗum farta ɓe to kadi a yayna geeto on geetako muɗum ɗum nafayi ɗum kenan ko to gamma noon fitina hanjum to ɗum fe'ake geeto e na geeto fu ɗum heɓay ɗum Allah reenu kawai ɗo geeto hanum bote muɗum e majum ɗum lattanto ɗum kaffara zunubaji muɗum bo nden nyandere dargal jomirawo yafantomo zunubaji mako hokkamo mbar jaari hanjum tan wonte bote mako to ni a andi na e jungo mani na an foɗoy ɗum ni ɗum wari ɗum heɓumani to jomirawo to nyatakoma ɗume bo gamma noon a yara e bone ka e jonde duniyaru to amma ragare majum ni to e lahira bo kadi ɗum hukkete e aljanna Allah renu en jonde leddi meɗen Allah waɗa joɗoɗen jam hamɓe maɓe fitinaji fe'oto e maɓɓe toon Allah wurtinaɓe Allah waddanaɓe wurtorde ɓe keɓta ɓe joɗoro jam jawle maɓɓe feeso ɓiɓɓe maɓɓe janga ɓe jooɗo jam hamɓe maɓe keɓa de'ile e jonde duniyaru maɓɓe ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين jomirawo ɓangiɗo sheniɗo walau sha'a rabbuka wala ko salori joma dey da to o muwino yaj'ala nasa ummatan wahidatan da o waɗino ummatore nden nde fuu mare e dow dina ngota ay ala dinin ahli dinin wahidin ɓe fu da ɓe lattake no dow dina ngota wala geddo ko goto kadi ɗum salormo na ana ɗum salormo ba wala yazaluna muktalifina yimɓe sheedatama ana e lurri fiddini e haala dina woɓɓe e dow atal woɓɓe bo e dow majjere illa man rahima rabbuka sey fa mo jooma hinni tan ay arada lahumul kayra fala yaktalifuna fihi to jomirawo muyi alheri e yimɓe nden kadi ɗon bo kadi ɓe luratama e nder shani dina ma dina walidhalika kalakahum non o tagiri ɓe ay alal ictilafi mana yimɓe lurroɓe ɓe non ɗum o tagiri ɓe ɗum tagdi mako al ictilafa lahu wa ahlal rahmati laha hamɓe bo mana ɗowtiɓe hamɓe ma non ɗum o tagiriɓe o tagiɓe ngam ma ɓe ɗowtanomo ɓe bo o tagiɓe ngam ma mana ɓe geddamo non o yi dama ɗo hanko bo la yusalu amma yafalu wala ƴamo no waɗi Allah waɗi ni wa hum yusaluna hanko wonte goduɗo bawɗe e dow ɗume bo wa huwa ala kulli shay'in qadir bawɗe mo woodi na goduɗo bawɗe dow hunde bo waɗa ne yiɗi nder kaya muɗum fu kona noon ɗo mas'ala ka'a ka foɗani woɓɓe ɗum wiyata qadariyanko'en halkere ɓe ngari ɓe mbi to tinde ɗum warti noon kam kowa e nder hoddirore jomirawo waɗata ɗume ma mana gedduɗo ma e nder hoddirore jomirawo hoddirani ɗum yedduki ɗowtiɗo ma jomirawo hoddirani ɗum ɗowtare ngam ma noon kenan ɗo la tadurru ma'asiyat la tadurru al-ma'asiyatu ma'al imani kama la tanfa'ul da'atu ma'al kufuri ɓe mbi noon ɗo bo ɗum majjere ɓe mbi kawai hureji ɗin ɗi fotay to ni a heɓi a julɗo ni to geddi Allah torratama ɗume ma geddi Allah ta ne gaɗirɗaɗi huwala ɗume ma bano ɗume batana hanko bo geddo Allah kefero hanko bo kugal ma ko bongal nafatamo ɗume ma ɗo en biwol maɓɓe noon tan sey modiɓɓe meɗen mbi ay jomirawo fa alhamaha fujuraha wa taqwaha kat ablaha man zakkaha wa kat kaba man dassaha jomirawo eltani neɗɗo kugal bongal e kallungal fu o eltanima hanko eltanma ta yi a yedda e Allah nda ɗon yeddu a wawai ta yi a ɗowtanto jomirawo nda ɗon o eltanima mana ɗowta
kamma non sai mo wiɗo kerol gaɗɗo kokari hisni hoore muɗum fu kad ablaha man zakka shennuɗo yonki muɗum shennuɗo yonki mum fu kad ablaha haqiqa hanum kan hisi wakat kaba man dasa jaɓuɗo yonki muɗum yirgiki e leddi bo hanum bo kadi dusɓake waɗi asar a yayna hokki en mana bawɗe goɗɗe wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin muyo moɗon laatatako so na jomirawo muyi nder hunde ɗum kenan woodi mashi'a goɗɗum seɗɗa go e majum ɗon ɗum yangitata en e majum bo ɗum wiyata en mana en gaɗi kugal getal duniyaru ndun ɗum wuro jarraba jomirawo hokkima bawɗe goɗɗe ɗe a subtay ko giɗɗa waɗuki e jiki subtuki maɗa ko giɗɗa waɗuki ɗo ɗon ɗum wiyata wane geeto e subtuki maɗa ko mana hunde ko gaɗata na geetum baɗon bo ɗon ɗum wiyata ma wane na geeto ande wiigo jomirawo hanko tagi kuugal amma na hanko huwata ngal ande ka jomirawo hanko wonte taguɗo kuugal amma na hanko waɗata ngal ba jomirawo hanko tagi mboodi amma na hanko gatata ba hanko tagi hiite amma na hanko wulata ba on faami haala kan mana kuugal kallungal ngal ɗum tagdi ma ko na way hangal ngal softi e sembe na e mo yiɗa mana o ngal laati ba a'a ɗum tagdi ma ko hanko tagi amman kuuɗongal fu wanum wonte mo layfi o kona noon nana datton ɓundu nana ɗum irtindu yon tagu e dogga e kay emo yolli ne mbiyeten hanko e yolli ɓundu ko maggi lekki o yofoy tan na ɗum wiyata hanko yofoy gamma noon en nanta ko jurum ɗum mako ma gamma hanko e diwi nasti ɓundu kona noon to noon de hunde ɗum wontiri neɗɗo jomirawo tagi ɗum bo waɗani ɗum bawɗe goɗɗe e bawɗe ɗen ɗum wiyatamo madalla e bawɗe ɗen bo ɗum wiyatamo Allah wadey gamma noon hanjum jomirawo tagi hoddiri ɗum ɗon hanjum ko ɗum fondi a heƴayi wurtaki nder hoddirode nde o hoddiri o jo'ini nden a heƴayi joni no en mbiɗa tawɗa an inde maɗa Muhammadu ko bo Abubakar ko Usmanu ko Aliyu ko bo baba en maɗa julɓe ɓiɓɓe julɓe taniraɓe julɓe no en mbiɗa bone ɗume jarɗa tawɗa hoore maɗa e nder julɓe ɓi julɓe tanirawo julɓe nder no en bone ɗume jarɗa ay wala bone goɗɗum ɗum jarɗa ko to hanko bona jon hanko bona ɗume o waɗi hey ɗum tawi mo kawai inde ma ko jon ɓi jon tanu gayere a yayna jomirawo yadake tagi jo'ini herɗini to naway a ɗum ɗon nder haala ibada ta yiɗi ta tokkima Allah tokkinma ta tokkiyama Allah woni tokkinayi a woodi suɓuki maɗa suɓuki kinɗon e lesmaki jomirawo yatama a jammini e maki bo ɗum yatama a jamminayi hanjum wonte ɗo bambanci meɗen e yimɓe kadariya amɓe ɗo heɓe kosira aya kan zahiri maka wala yazaluna muktalifina kay inde ɗum seedata eɗum lurra kan ko wawi ha waɗa ko yiɗi kenan ko walidhalika kala ko non ma Allah tagi yimɓe kawai gam ma ɓe lurra na non ba woodi a yiɗi a yiɗa les a yiɗi a yiɗa ɗon e majum ɗum nangatama ta waɗi na deydey ba ɗon jomirawo nangitete ngam mo hokkima bawɗe ɗen hanje wonte a subta e woodi ko giɗɗa woodi ko a yiɗa ay a ndara hunde ɗum welanayima an e hoore maɗa filoto dilla ɗala ɗum hunde ko giɗɗa bo an piloto yaate tefa ɗum ko to tinde har a woodi bawɗe noon hanjum e ɗum wuro jarraba noon jomirawo waddiri en jo'ini en e dow jarraba tomo muyno emo tagira en bano malaika en la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumaru amma o waɗi en jarraba e dow ma'ana en ñama en jarraba ma ko nasten aljannana ko a'a en luuta daga jarraba ɗum waɗani en je nasten hiite Allah rena walidhalika khalaqahum wa tammat kalimatu rabbika kongol jooma huuɓi wayi hangol wonte la anna jahannama mi hebbina hiite jahannama min aljinnati daga ginnaji ay aljinni wannasi e yimɓe ajma'ina ɓe fuu to on kulayi mi hulata to on ndenayi mi rentatako kona noon jawmirawol wata ɗo e dow hoolo no wiigo no to on kulayi mi hulata to on miijaki mi miijatako he mi hebbini hiite jahannama tetep e yimɓe bo e ginnaji gedde ɗum daron nawa ha ga gedden ɗum ba waɗi o wiika ba ngam ma kulen waɗi o wiika kona noon o wiika kawai ngam ma ɗume kulen da to ka suuɗanoma ka wi'aka sey neɗɗo yaaɓi heyey tawi hoore muɗum nasti nder hiite meeɗanana ka heya kay ɗo kan hande to ɗum winoyan ka ayda mi wadda e hoore an ɗo to ɗum wiima ka damma ɗum e a fofa e jonde duniyaru a nani bolle wiigo ta tokki atal ñaamal aljanna faaɗa ta tokki nanal bo to ɗon bo hiite faaɗa Allah reenu wa kullan
وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكر للمؤمنين. وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك من هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين. جومرا بانجيدو شنيدو وكلم دفو خبرجي دي نصيبا بنك نصيبكو أو بنقص وتنوينه عوض عن المضاف إليه أي كل ما يحتاج إليه كنا. وكلا ودي تنوين عوض ودي بو تنوين تنكير jamɗe ɗiɗi ɗe ngara ngam ma holluki nakira, wodi bo jamɗe ɗiɗi garoje ngam ma iwadu mana ɗum moyti jumla gokka ko kalmawol gongol heɗum wadda mana jamɗe ɗiɗi. wodi bo garowol mana bana ngol ɗum neɗum wiyata ngol ɗon ma tanwinu nakiratin ɗum ni bane mbimi ɓawo, to ɗo ɗum tanwinu iwadin mana ɗum battudi kenan. kullan ay kulla wahidatin ko ngole daga nder ma'ana ɗowtare nden e majjere kenan ɗi huɗiɗi heɗum itti ma'ana ɗowtare e majjere ɗum wadde kullan ɗi fumaji ayanani wodi ɗi fumaji e nder ɗon hanjo e nusiba binaqasin wa tanwinuhu iwadun anil mudafi wodi ko ɗum laafi yeeso ɗon ilayhi ay hanjo wonte kullu ma yuhtaju ilayhi kala fuu ko ɗum ha woodi buka faake majum naqussu alayka min ɗon gecco maɗum minan mbawi rusuli daga habarji ma'ana annabo e salinoɓe ma ɗon bo badalum min kullan ma nusabbitu bihi fu'adak komin sembiɗinata ɓernde maɗa e majum ay wa kullan ay naqussu laka kullan ko bo naqussu laka ma nusabbitu bihi fu'adak kanjum wonte badalu ɗum waɗi taw ma won ngo daga kullan ay wa naqussu alayka ma wa naqussu alayka kullan heɗum wayliti mawol ngol ma'ana e kullam to anon jogiiɓe defte on daari ko woni badalu hanjum wonte ko kullan ngol tol jangilta hanjum kadi bo mawol ngol warta hoosa faara yeeso batana mbi'a naqussu alayka kullan min ɗon geccoma ko ɗume e ko ɗume anani kullan joɗake naare heɗoya to naqussu alayka ma nusabbitu bihi fu'adaka min ɗon geccoma ko sembiɗirantama ɓernde maɗa ananayina mawol ngol joɗake naare kullan bo ɗum dilli dedey wala goɗɗum ke hendi ɗum hanjum wonte to badalu ɗum kenan nusabbitu bihi ay nu ɗamminu bihi fu'adaka komin sembiɗineta ɓernde maɗa e maju ya rasulallah qalbaka wa jaaka fi hadhihi al anba'u aw al ayatu al haqqu gonga tabbutuka waranima ma'ana e nder ma'ana habarji ɗi ko bo nder ayaje ɗe wa mau'izatun nden e wa'azuji wa zikira e sittinorki lil mu'minina e mu'mini'en kusubi zikiri mu'mini'en kerorama e indeki lintifa'ihim biya ngam ɓe wonte naftortoɓe ma'ana wa'azuji fil imani bi kilafil kuffari jiki nuɗɗinki ko ɗum wi'i ko luti heferɓe kefeero ga a waali a wolwa fuu wannayimo amma muminijo to ɗum wolwi nani lalle haala ka meyi hakkilo muɗum to andi shikenan henana ma'ana woyti hakkilo muɗum waltake heɓi ma'ana inare ko de'itininta ɓernde muɗum e dow shani diina muɗum ayi ɓeddake on ɗon kefeere bo ga a waali a wolwa a rufa ayajo wala ko wannimo kawai noon ɓe gaɗata ñande ma noon ɓe gaɗannomin hande ma noon ɓe gaɗantamin wala ko wannimo وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم إنا عاملون وانتظروا إنا منتظرون. وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم إنا عاملون وانتظروا إنا منتظرون. jomirawo ɓangiɗo sheniɗo wi waqul mbiyaɓe ya rasulallah ɓe lillazina la yu'minuna ɓen ɗon ɓe nuɗɗinayi ayaji aɓe mbiyaɓe imalu ala makanatikum kuure nde gontirɗon non to lakum dinukum waliya din ɗo a tawa aya kan jippake daga wakkatire nde umra kano kadi e konu
ngam ɓaawo ɗum jipinanimo konu kam wala haala imalu ala makanatikum gotol nder tati ko hilmon ko min kona on ko hilmon ko kokkon jizya ko bo min kona on wala haala joɗore ne joɗori ɗo min joɗoro ne min joɗori a gotol ni heto waɗi ay halatikum inna amilun minon bo min gaɗa ka huki foti bawɗe amin ala halatina on na tahdidul lawm ɗo ɗum kalta jomirawo waɗani ɓe tana yahuni ay a tawayyan ay en pottay fuɓɓutugi aka minana ay ɗo kenan na on umrode gam ma o waɗa ɗum bako wantaziru ndene aqibata amrikum ragare fimoɗon ne tammi laataki inna minon ma muntaziruna zalika min ɗon ndena ragare fimoɗon ne tammi laataki to on nuɗɗinayi walillahi ghaibu samawati wal ard wa ilayhi yurja'u al-amru kulluhu fa'budhu wa tawakkal alayhi wa ma rabbuka bighafilin amma ta'malun walillahi ghaibu samawati wal ardi wa ilayhi turja'u al-amru kulluhu fa'budhu wa tawakkal alayhi wa ma rabbuka bighafilin amma ya'malun jomirawo ɓangiɗo ceniɗo e walillahi gaybu samawati jomirawo hanko onte anduɗo birniɗi asamanji ɗi fuu ngam ma non hanko hokkata on habar ko ngele e ko ngele wala wofuki joni anon on anduno habar annabo en ɓe fuu maɓɓe on andano ya rasulallah banda gam ma habarji ɗi ngaranma iga amin a andunoɗi a andaɗi to habar tagdi fuu mari daga taguki annabi adamu alayhi salam ha yaki ñandere dargal to na jomirawo hokki en habar ndane ɗum wara ndane ɗum warete en andayna ay en andata wa hal yunabbiuka mithlu kabirin woodi bi'oma ni to na anduɗo ay wala gamma noon jomirawo hanko wonte anduɗo ngele bo e ɗume bo ne ɗum wontiri fu e ɗum woni fu o andi ne ɗum wonani gamma noon hanko wonte bi'owo en nanin walardi noon e nder leddi ay alima ma ngaba fihi ma jomirawo ɗon andi ko wirni e nder maji ɗi fuu wa ilayhi ruja'u lamru fii bo ɗum fuu majum e ma ko ɗum wuytata to bil bina'i lil fa'ili kenan ilayhi yarji'u ɗon hema sayaji ɗon dow ay ya'udu kenan ko bo wal maf'ulu ɗon bo kon bo wa ilayhi yurja'u ɗon bo tura yaje ɗen kenan ɗon te bina'u lil maf'uli ko lattinagol mabniyun li fa'ilin ko lattinagol mabniyun li maf'ulin hanko gollal yonta gondaka on ta turi har feere arandere nden ayi yurja'u to alattimo mabniyun li majhulin gollal yonta dullaka to bo a waɗi yarji'u ɗon bo gollal yonta ɓeɗika mana ɗum fiili maadi kenan to ɗo bo ta alattini ɗum ni bo kadi ɗum lattake al amru bo kadi ɗo ta waɗi yurja'ul amru hanko wonte kenan naibul fa'il hanko bo dari ɗo darde mana fa'ili ta yi yarji'ul amru ɗon bo hanko wonte fa'ili halko al amru kulluhu ɗon bo kadi woni nder tawkidu ko anan ma tawkidu amunnan ta waddi karfeje tawkidu ɗe fuu maje ɗe tokkoto to mo turoɗo hanko mo ɗe tokki hanko ma o tura o tokkoɗe e kullu e a jama'u ko e akta'u e afsa'u bane o waddanma fayantaqimu mimman asa hanko wonte jangito kala gedduɗomo fuu fa abudhu rewmo wahhidhu gotiɗinmo wa tawakkal alayhi ay sikbihi fa innahu kafika dogoda e jomirawo e heƴanima wa ma rabbuka joma lataki bi gafilin bedditiɗo acca amma ya amaluna ko ɓe kuwata hu wa innama yuwakkiruhum ka jomirawo ɗon sabbitinana ɓe de li wakkatihim faki wakkatire maɓɓe kawai wa fil qira'atin bil fawqaniyati e qira'a gokka bo teje ɗum waɗi mana wa ma rabbuka bi gafilin amma ta'amaluna ɗum waɗi teje anjote fawqaniyatu ɗum mana nden bo jomirawo na o bedditiɗo o ɗala kuugal ngal kuwoton anon ba mumini en on beeli ko gaɗoton fuu e andal mako e majum ngam ma noon tiine kuye ɗon bo kadi hanjum wonte ko ka holli toon jangiri teje anon woldeteɓe mumini en ko gaɗɗon fuu jomirawo e andi wama tafalu min amunnan min kayrin ya alamhulla ko ngol kuuɗon kuugal fu nde ngal foti hu to ni ngal voɗi nu to jomirawo ɗon andi jonde magal o warjitoton e magal hanjum wote amfani ta amaluna to ya amaluna ɗon bo ɗum kalta jomirawo ɗon andi ko ɓe kuwata sakkimɓe wurta shani maɓɓe jomirawo nangitaɓe ɓe ngara ɓe mboya bojji ɗi nafataɓe to kadi ɗo ɗon wonte ragare suratu hudin inchallah en nasta nder suratu yusufa bismillah
سورة يوسف عليه السلام مكية وآية 111 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. ngol bo kadi ngol inditirama suratu yusufa ta hoshoy tartibu qur'anu hangol wonte sura sappo e tataɓol ta hoshoy daga alhamdulillahi rabbil alamin e baqara hangol wonte sura sappo e tataɓol ɗum inditiringol suratu yusufa surawol annabi yusufa makkiyatun ngol jippinama wakkatire nden annabijo meɗen sallallahu alaihi wasallam e jooɗi e gelle makka wa ayatuha ayaje magol ida asharata wa mi'a yaari temerre e sappo e go'o ko tammiɗen nanki e nder magol to ɗon ma ɗum haala foɗuki hakkilo e haala tawhidi e haala kuugal jomirawo gaɗo ne yiɗi fu e nde yiɗi fu tata ƴe gikke e dow shani ma ko hunde ne wodiri bone fu ne hunde tammi laataki fu tata ƴu gikke jomirawo o ƴittante huttudu wonnudo a tammaki o waɗanma ne jiɗɗa noon na noon tammiɗen tawki e nder qissa kan tato hassada mo hassada wamma gi'a way hanko haɗuma heɓuki ta yi a heɓayi ni Allah woni hokkayima gamma noon ko hausen e mbiya ko ana muzuru ana shaho ko zakarande Allah e nufeji da shara sai yayi ko ɗum waɗa ndiyam ullude ɗum waɗa ndiyam neɗo e tashile jakarade to Allah hitake ndi kurkiti ni ndi kurkiti to gamma noon waywayɓe ma ne gaɗantama fu e ɓe ƴittirta hunde ɓe gadata e maɗa fu to Allah waɗi sai a waɗi goɗɗum geeto sai a waɗi wala keɗo heelo hakkunde maɗa e jomirawo ko goto an hakkunde ma e joma wala kelotoɗo en nanay hande sakkiraɓe ngari amma bo ɗum yofata ɗemgal e dow maɓɓe ɗum wiya sakkiraɓe ɓe jamminayi hamɓe ma ɓe huuɓe annabo en huwe koɓe gaɗi ɗum no ɗum ɓe huuɓe annabo en wala goɗɗo feerejo ɓe fu sakkiraɓe annabi yusufa ɗon ko jomirawo huwata kuugal muɗum kala kulli yawmin huwa fi sha'an hemo wadda hunde ɗum yiya banana ɗum jooɗi ɗum bo e ta jiki mako ɗum atal gongal ngal tokkuki atal gongal ko e ɗo giyen ay baccel joni bacci am joni ɗume bacci am mi ɗon dari a hiya anda tama no to mo yehi cuuɗi goɗɗi toon mo riskatama an bo a tammi joni mayuki maɗa haɗaymo heɓuki goɗɗum ɗum jonde duniya a hiya anda hala jonde maɗa nden hayre ma faddimo heɓuki goɗɗum tama yeyno ɗum hoosangel ɗum yarangel cuuɗi goɗɗi to cuuɗi toon ɗum he ɗum tawa bo toon ɗum risque magel woni he ngel riska e toon ɗum an bo joni a yiya way hangel joni haɗuma way to ngel wana wodi mala umaru ɗon wuro bornanko en wodi bamin mo kombe hanko e tawa min bacci kam mi relli ngel e ɗum tefanta diskungel na ko bo aa coyngel ta tefani coyngel ko a moftani ngel kaya duniyaru ɗum huwe ngel ɗum nafata ngel aran ma ngel coyngel a moftama ɗum sankito to ngel wari bo to ngel tawi ɗum ma ɗum hu ɗum watta asawere ma ɗum fu ngel sankitay ɗum ngel wuytade ngel wontirno aran ma ngel coyngel to ngel geetel bo ta dañingel ta moftaningel ma a yari bone e mere gan aranno ma ngel moftay bo ɗum ɓuri ɗum maɗa ma to kadi moye tefantare e nder ɗo coyɗo tefantana ko a diskuɗo tefanta diskuɗo a tefanayi ɗum ma heɓay coyɗo bo ga a tefani ɗum ma a tefani wala to kam mano hanko o yaha ma moye o tefanta nder ɓeeɗi ɗo ɗikka waɗa ka hoore mako hanko to kadi ɓe anda en tokkotoka mako ko bo en gaɗa ka duruki ine bowɗe to noon hey ɗum hooca ɗum wiccoya tagu mi hokki on habar baccel gongel e katsina ay ko mi on iri makarantaji ɗi boko to hey woɓɓe ɓe islamiya ngari tiggi jaɓi islamiya e ɗon nde ɓe jaɓi islamiya ɓe janga ñandere asawe e laadi to ashe wodi debbo reedujo ɗon ɗum nder bacci nder rewɓe islamiya ɗon ashe reedu noon nandu gongararu ba manandu wala baba andaɗo shikenan nde o yehi ñande asawe ñande alal alasara daygol nde heymo daga o dillu gaɗa suudu makaranta ɗum ɗon daga yo he o rimigel ngam en mbi'umo rimigel kay ɓurani en hoyki e dow mo dañigel ngam dañuki fu en tammi ɗum goɗɗum geetum ko to hemo rimigel daga o jeefingel nder mana calka e o dilli har weeti Allah waɗi baccel ma yayi har bacci furamare gurto e nani baccel e woka nder gaska heɓe noddoye modiɓɓe maɓɓe modiɓɓe ngari ɓe aa min keƴayi meki ɗum dole min neddoyi ɓe handuɓe hunde ɗum ɓe noddoye ɓe social welfare ngari hanum ɓe ɓe keƴayi meki ɗum hamɓe ma ɓe noddoye ɓe gaɗi ka gayyotirki a takayce ko ɗum wurtina baccel ngel ɗon gomna shema e inare nden gomna jaha e inare nden
ɗum waɗi ka yofankingel mi yejjiti sa'ire nden gomna million 20 hokkingel rey woɓɓe gaɗi ka hokkuki commissioner en million 10 million 2 million noye FMC kaɗina wi hanum hooshi jamu magel keron rayuwa magel ƙungiya goɗɗum ɗum human right watch ɗum ɓe giɓe kooshi alkawari jangde magel har to professeur magel lattutu baccel ko wurto nder calka ma diskungel an bo a fomta faa ɗo kode ngel wurtini e nder calka ma inna magel dayɗongel ma yollungel e calka ɓaɓayɗangel nde Allah yiɗingel bona duuɓi no en pompomta fa en hirna fa en huuna gaɗen irde ɓe dayanade no ñakke dilliri woyla wartoy dilliri huuna wartoy wala en pa'ayi e jikki temuki ɗum waɗo angel bo e dangel e ngel waali nder calka bo amma ngel riski amma noon wala keyɗo heelanoma risque maɗa tawa e uluwa e goɗɗo wari darake ta yi hunde maɗa e hayi deydey to noon jomirawo hoddiranma aranma yettirimo e dow noon ngam ta tefi he a salake noon ɗum e sembe ma ragare ɗum tampa o ngeyayna gujjo kan nde i yawi ko heɓi wujji hande wujji janngo nde wujji faɓɓi janngo eɓe nangi ɓe mbarimo ma oppugel ngel ko ɗum nafanimo nde o yewi ko o jogui ɗum nda sikena nda o ɗalima duniyaru ɗum ma sare ko bo ɓe nanga ɓe maɓɓomo maɓɓuki ki wala maɓɓutuki to kadi to he kadi to kemdan ɗan nde o yawi ko o heɓi wala ko heɓi kamma noon tagu to yaawi yawani jomirawo yi hanum sey hebri ɗum ne hebrata ɗum sai ɗum yara ɗum inane nde wurtoytako amma noon Allah reenu dole meɗen dogodoɗen jomirawo anden wiigo gueɗal ngal jomirawo nokki en keɓa en ne gaɗɗen fuu ne caloriɗen fuu ne goɗɗo waɗirane en hassada fu he en keɓingal ɗuuɗi heewi en gii noon ɗum yimɓe no heɓe na cuuɗi maɓɓe ɓe goni bo ɓe diski ɗuɓɓe wona noon yimɓe no heɓe na inna maɓɓe fofa wona baba maɓɓe fofa bo ɓe diski ko goɗɗo bo ndaɗɗon inna ndaɗɗon baba ndaɗɗon sakiraɓe ndaɗɗon kawu en ndaɗɗon wala hirande ma wala ɗum salori ɗuuɗi heewi Allah reenu to gamma no e nder surawol ngol ngol en tammi nanki aya gokka ka woɓɓe tefata uuki goɗɗo e sembe he mo funto eɓe uwa emo funto eɓe uwa mo funto he warti hanko wonte jagorɗo maɓɓe hanko woni hamɓe ma surawol ngol tammiɗen nanki ka bo ka wari ngam ma ka jangina en non ɗum nawa e goɗɗum ba ka jangina en non ɗum kay wala keyɗo haɗa goɗɗo ko Allah hitanimo sey mo heɓi ko Allah hitanimo joɗɗinanimo sey mo heɓi ni nda hamɓe ɓe annabo en ta wi ko ɓe gaɗi ɗum geddu na ɗum geddu ba ɗum wawi hamɓe ma Allah waɗani ɓe wawi Allah waɗanta ɓe gaɗe kaza amma Allah andina ɓe nda ko fondi e nder hunde mum o giyayna annabi halluru nangi faɗɗi baccel o giya o sumpiti lanawal o giya ɓe o he o nangi mana madi gondi e inare wonde nde ko jaɓɓama ɓe giyayimo kawai he waɗi kayiki annabi Musa jeefoya tamu leddi jeefoya ɓe gaɗino bo o fuitata o ƴamowe to joni fa ayi madi ɗini gaɗen ten taɗi to en ummitake heji en jaɓana en ceede ɓe way waɗanimo dabare na o ƴamumo ba o yiɗi o yiyamo way madi ndi inama heten kam ɗume woni amfani mari gelle ɗe ko ndiyam ɓe cali ɓe kokka en ko jaɓɓama nden gaɗa en gaɗa ka madi emoy to joni iri bone ɗum jareten to en ummitake fa ta yiɗi joni he jajiki jamadi ndi sey giya hemoy ha zafiraku bayni wa baynika ɗo wonte sendode meɗen nane ma min gaɗino alkawal yugo a fuydata ƴamayan ɗume ma to gamma noon joni a ƴamiyan e dabare gamma noon en kendiri to hanjum ilmul baɗini ɗum wiyete Allah e hokka ɗum annaboy amma wi'aɓe ɓe mbi'a moye ma ko yiɓe hamɓe ni to Allah wi ɓe gaɗa noon ɓe garata ɗum kawai wala goɗɗum ƴamki ɓe kefta ko ɗum waɗi ko ɗum fondi hanjum ɓe mana ɓe keftata ɓe fu ɓe yetɓe ɓe fu sakkiraɓe annabi Yusufa ɓe yetɓe wala goɗɗo geeto ɓe fu ɓe annabo en Allah to kadi nden bo en tammi tawki ayaje go'o ɗiɗi ko waddata e jiki haskaki holluki en e dow ko darani ba ana gotimmaku jomirawo e bawɗe mako amma surawol ngol ni ko ngol janginta kenan ngol fuɗɗiri bano suraji luttuɗi fuɗɗiri sona surawol gotol ngol janguɗen bara ɓawo toon no ngol fuɗɗiri bismillahir rahmanir rahim fuɗɗiri inde jomirawo huuɓo hinneje duniya heero hinneje lahira non ɗum woyi waɗuki annabijo sallallahu alaihi wasallam e kullu amrin zibalin lam yubda fihi bi bismillahir rahmanir rahim fa huwa aftaru hunde fu to ɗum lattake ɗum woodi muhimmanci to ɗum fuɗɗiraka bisimillahi bo to kadi ɗum wuddito barkajum kadi ngam ma noon surawol bo na e hundeji mawɗi ngam ma noon ɗum hewtinani surawol kongole bisimillahi rahmani rahim amma bisimillahi rahmani rahim ɗi taweten e suratu ɗum taweten bindi ɗin ɗon boɗeji ɗum fu ɗum wona hanjum woni qur'anu ɗum kanji na hanji woni qur'anu surawol ngol wonte qur'anu ɗum ngam bisimillahi ngol tawta aran
surawol to na e suratu fatiha nden sai suratul namlina ɗon tan wonte inare nde ɗum jippini mana bismillahir rahmanir rahim amma luttuɗi fuu bisimillahi ɗin ɗi kewtina sahabo en mbi to tinde annabijo nde warta janguki weeto e bismillahir rahmanir rahim surawol fuu wukkane bismillahir rahmanir rahim non suratu ɗum ɗon jangiteɗon suratu kaza makkiya tun ko madaniya tun waya ɗum ɗon hanjum mana wonana hanjum woni qur'anu kerol e ayare surayol waali ɗon ɗon woni qur'anu kerol daga les bismillahol fa e les ɗon hanjum woni qur'anu ɗum ɗon hanjum ɗum hewtina tan amma kadi tinde ɗum laati ha e majum ta meyi ɗum alaramma feƴƴete kolel ha mima yawwa ta yi waya itta suratu ɗum ɗon ɓe jaɓata ɗon bo ɗum jomirawo waɗani qur'anuwal ngal reneki inna nanu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun minon wonte jippinɓe qur'anu minon bo wonte renoɓe ngal ngam ma non ɗum ndenkamagal jomirawo waɗi ndenkamagal e ɗum renagal o waɗingal o hokkingal sécurité magal balɗe ɗe min janga tawhidi mi yi'omi min janga tawhidi balɗe ɗiɗi ñande asawe e ñande almahisa fu emin janga hemin jotti haala qur'anu hemin mbi to joni dare daroɗen e dow qur'anu kan daren yimɓe duniyaru ɓe fuu maɓɓe ɓe jaari to ɗum hendi yimɓe duniyaru geɓe nayyi to julɓe jaari yebre woore geɓe tati wonte heferɓe julɓe jaari yebre woore e nder duniyaru geɓe tati wonte heferɓe ace heferɓe ɓuuri en ɗuɗuki har joni ko to e nder ɓe julɓe ɓe fuu maɓɓe nde weeti fuu kowa e janga alhamdulillahi rabbil alamina nde 17 nde weeti fuu kowa e janga alhamduwol nde 17 to e deftere wonde e duniyaru ndu nde ɗum waɗani hidima bano iri ɗum ɗum jangata bano iri nde bo ko nde boko ko nde ɗume ma wala wonde deftere nde ɗum waɗanta hidima bano qur'anu go'o kenan ɗiɗaɓol hemin mbi to joni qur'anu ta yi tagu e jogi defte boko dilli jangirde boko to tammi kuugal almajiri en ɓe gewtoge jogi roba mum e dilla jom on tammi to ɓe jangi ɗum heɓanayɓe kuugal ngal ɓe gaɗatana ɗume ɗum waɗata mere noon kawai deftere wonde jangitede mere noon kawai bano qur'anu wala defte luttuɗe ɗen nde fuu maje ko wata yi e jangaɗeni tefay ɗume kuugal tefay goɗɗum ko waɗata hanjum waɗi jangata ndem kadi bo ta tawi tagu e jiki jangirde ni ɗuuɗi heewi min gondi e bacci ɗin joni haka a tawa e bacci goɗɗi e ndenan eɗi ndena inna maji turanoyte ɗi ceede bawa maji turanoyte ɗi ceede ɗum waddani ɗi ceede nden kadi bo jeemu jangirde on ma ɗon e defana ɗi amma e tawa baccel e jooɗi yoriti dow alluha muɗum sey jangay bo anda ko e mbaldi mum woni ma anda to heɓata mbaldi muɗum ngam Allah ngal to na qur'anu jomirawo jaggi jeyaɓe muɗum e dow majum iri ni waɗoto o anda fa mbaldi mako e woni o anda bo to heññi ummita to ummitake to heɓoyta mbaldi mako ma o anda amma emo ɗon tiini to mo ummitake hemo dilla kadi wo o tefoyi komo hirtoy to daker ay ngal ɗum ton kanum fu waɗi ɗum mere kawai o ummitake malam mako biyatako mo ko bo cuuɗi maɓɓe ma ɓe gaddantamo ɗume ma mere bo dammo bo mo jaɓi ngam to wodi bacciɗi ɗum fiyata he ɗum fii ɗi janga goɗɗi kan ɗum fiyayi ma noon ngel ɗowtingel ngel jangay balle ɗe jomin wuuro ja'ataomi goɗɗo suka mo jooɗi sey o ƴakkay ngal tan mala sey o ƴakkay qur'anu tan emi ɗaɗi gaɗawa ko daga mi faaɗi waɗuki vidéo gaɗumi vidéo emi ɗan sawi goɗɗum kendanmi min jiiba am mi nani belɗum sanne ngam ko waɗi qur'anu mo anda to mo heññi janguki ki kam to e mo yahata mo jaɓoya laada mako ma kadi bo nde giiɗa goɗɗo e janga jande fu to andi ko jangata ɗum amma bacci jooɗiɗi janga e qur'anu ɓe anda ko ɓe mbiyatama e nder qur'anu ɗum gaɗa ka janguji kamɓe anda ko na to a janga a andi ko mbiyata kan na kadi nana belɗum ko mbiyata ɗum waɗi jangata to mo anda ko mo mbiyatama e nder ɗon kawai mo tini e mo janga nagiɗon ga Allah deftere nde ɗum waɗanta hidima bana nde e nder defte godaɗe e duniyaru wala kona noon wala nden kadi bo buguda ƙaari hanjum woni dursuki jonta a waddi azare ɗo a waddi tirela a darni wallahi moɗuɓe qur'anu sey kebbina tirela ɓe ɗon dursuɓe qur'anu ɗuɗɓe darfane ngal foti fa darfane ngal tilori to ngal darne ngal tilori ngal ɗuɗiri dar ngal fu ɓe moɗingal
ngal huumagal to mo yiɗi hungal o wurtinengal ayare bo ko masgel gotel mewiɗa wallahi an e maako ha mima o wurtinengal taral ngam Allah to deftere wonde ko alari to dursuɓe nde hande to en ngi ɗum wadda alari feere muɗum ya dursuɓe nde dursugo laamgo to nangi wala daraki wala foftuki wala trittorki bo o wurtina alari gaba ɗaya akko defteji luttuɗi kan akko kadi defte bokoji luttuɗi kan to wonde nde ɗum waɗanta hidima ba qur'anu wala gama noon holli en ɗo majum ɗum mu'jiza qur'anu wigo lalle daga jomirawo ngal woni ɗiɗi dalilaji to ɗi kawti to na deftere jomirawo wala ko artata nana nder defte jangeteɗe to weeti ta waɗi garaji ɗum qur'anu anane baccel gongel ko goɗɗo kay annoma ende janguɗangal nde finuɗa taw ko na noon to ɗo de han ɗum fu mu'jiza qur'anu ɗum deftere jomirawo haqiqa da to wala no dalilaji goɗɗi banda dalilaji ɗi ma da heƴi en ɗum wi'a en qur'anu ɗum ɗume ɗum deftere jomirawo hanjum waɗi min ko sumi almajiri on jango on ko ba malaika en min giitiraymi ko kawai min to mi tawi ɓe tinimi to nda malaika e leddi ko waɗi nda to tawi a ɓe juulata noy tam julɗe ɗen ma nga jabaki dow maɓɓe ɓe jara duuɓi julɗe ɗen ma tawi ɓay ɓe juulata almajiri en ɓen ɓe ɗuuɗa juuluki an ɗe nga jaɓi dow ma hamɓe ɗe nga jabaki dow maɓɓe am nda ɗon bo eɓe janga bo mere ɓe anda mbar jari maɓɓe woni ma tawi ɓe Allah biyoto ma ɓe andama tawi a malam maɓɓe ma to heɓi ballentana biyoɓe ɗum ɗon rena goɗɗo iri mo e wara e hokka ɓe ɗume wala kama noon ɗo ɗum kuugal malaika en hamɓe wonte huwoɓe kuugal jomirawo noon mere kama noon en teddin qur'anu jama to wonde ballitirten iri ɓe anduɗe en janga qur'anu fu daruɓe dow darde nde daraja jomirawo suɓiɓe jo'iniɓe ngam ma waɗuki hidima deftere muɗum kama noon hamɓe bo ɓe lattake ɓe suɓaɓe e nder ummatore nawa a hamɓe je subtoye noon ɗum ba jomirawo sufti waɗi ɓe noon ɗum an bo bane o suftirma o ɓilma e dow ko gaɗata maɗa to an bo hamɓe bo noon jomirawo sufti ɓiliɓe dow mana waɗanki qur'anu hidima ngam ma reena qur'anuwal ngal daga mana ne ɗuyata mana majjere ngam ma lattaki ko masgel gotel ɗum me ɓe jaɓata kona noon gotel ni to ɗum meygel maskon nde godiri bone ni masgel gotel ta mey e alluwal ɓe jaɓata heɓe mbo'iningel to turde heɓe korinde turde to madde dow kay ko madda kay ko wakafi ustuɗa hetto ɓe mbo'inanima ɗum hetto ɓe garti ɓe giyama kosgal nunara maɗa woɗayi ay komi he ɗum wo'ini ɗum e na ɗum qur'an ɗo na on deftere nde baywa ba jama deftere nde baywa wala ko heɓi gata ɗum banda qur'anu bismillahir rahmanir rahim alif lam ri tilka ayatul kitabil mubin alif lam re tilka ayatul kitabil mubin jomirawo omtiri surawol ngol e alifi e laamu e are haalaji ɗuɗɗi mbi'ama amman ko ɓuri lolluki hanjum wonte allahu alamu bi muradihi bi zalika jomirawo ɓangiɗo ceniɗo hanko wonte ko fondi ko muuyi e dow bi'ol muɗum alif lam re o waddi andal gongal o andini jeyaɓe maako e maagal gongal bo nder ande maako o herɗininingal e hoore maako annabijo wi'ayi no e ma dow alif lam re sahaba en annabijo mbi'ayi no e ma dow alif lam re tabi'en mbi'ayi no e ma dow alif lam re tabi'ina mbi'ayi no e ma dow alif lam re kadi an bo garɗo gaɗa ɗon ko mbi'ata ay wala ko mbi'a heɗalirangol ne mawɓe magol ɗarilirigol mana hunde ɗum wala anduɗo ko ɗum firi sona jomirawo amma woɓɓe durwi gaɗi kayigo ta tawi ɓaleri mbandi banonin ninnin way ko ɗum fondi hanjum wonte mana ɓaleri nin hayri ɓuri ɗuɗuki e nder surawol ngol alifi e laamu e are ɗum talimayno kadi ka amani ka waɗa ka yaadu maka gongol bo wi aa ɗum ɗo alifi allahu laamu latifu ra bo kadi rahimu ko bo ra'ufu ma ɗum inɗe jomirawo cowaɗon to hanka mani ka waɗa ka yaadu maka ka jogotoɗen hanka wonte ɓurka lolluki ngam jemiraɓe deftere men nden jalalayni jalaluddini muhalli e jalaluddini suyuɗi ɓe kooci alkawal wigo e nder haala tafsiru qur'anu ko ɓuri lolluki fo hanjum ɓe gaddata hanjum waɗi ɗum joginde ɗum tafsirta e maare banda noon woodi tafsiruji ɗuɗɗi woodi tafsiru nasafi woodi tafsiru tafsiru o aliyu sabuni e fu woodi tafsiruji ɗuɗɗi
To hande ma ɗo min balnata tafsiri alqur'ani wal seningal iga modibbo Usman Baferi Balen Jam.